Waalo, waalo. Waalo, waalo. Rande ini wo mi natu waalo. Waalo. Lodi wo watami waalo. Waalo. Ende wo ko mene dido. Waalo. Somebody love you, bye. Hanki lan hoyɗi duma e goɗɗo gorko janano. Ko welata lan ko fewndo, mi ronko anndude ko honno mi wayi ko. An annda min ni ko mi fewndo. Fii 30 euros. Mama. Ko ɗum ɗaɓɓata ko dañi en ɗo. Ɗum ko 31 wawata nawnude. Mais on va passer le 31 ensemble, tourner ensemble. Ah ouais? Mi faala ya walla mi heɓa paasi, mi yaha mi darto e paykun tun. Mais prends ton jus, faut finir avec ton jus, bébé. Min ko min e Aliou woni qualité, ko min e Aliou yaadi. Dire, mon père m'interdit de sortir la nuit. Excuse-moi beaucoup, chérie. Si tawi ko min woni copainjo ma on. Anndi an tigi ko waɗɗa lan kon, ko sabu ɗum tigi nawni mi. Ko 31 yo! Je tiens beaucoup à toi. Ne me raccroche pas, chérie. Hey, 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 yo, hey, Luna, imuno mo wende mbe sono ngalara. Logo, logo, mada wina mara lantambe. Itambe, itambe, itambe. Mutan luma logo, logi, mada wina tri. Inu fan wani imu bufe. Parce qu'on lui met ses mefe. Nous sige wani imu timanga buna. Ala kotu, na hume kaina galina. Amula mawona dambe. Amula mawona kilo. Amula mawona dambe. Na rebe logo, logo, mada wina mara lantambe. Ntambe, ntambe, ntambe. Eh, mais attention, c'est pour les petits fans. Ɓe waɗi mélange ko mi wona pitta. Cocktail. On dit cocktail. Coca e Fanta ko woni? Cocktail. Oh mon Dieu. Ko bujani kon jal. Ko bujani kon jal. C'est que je peux pas. Ah. Non, maman, ko copier quoi. Ah bon? Love and Ko photocopie. Non, ko photocopie. Ino ɗo original. Sa faala, sa faala na, ko ɓuri original ina. Original. Love original. Ko fof ko photocopie. Ah, minen mi yii ɗum, ah, mi ronki. Yara ɗon gina. Oh. Jawdi. Allô, on descend? Mi ala hokkaade hannde. Hokkam, yalla. Je me limite là, je me limite. Jami. Oui, ma chérie. Oh, ay ɗa maquillé tun, ɗa maquillé. Koni sela, min ko mama an mi yaha. Hey, hey, ay ɗa ketala. An hiɗa maquillé tun, hiɗa peño tun, hiɗa ɗuman. Te, an a mapaki, comme yata mo malaba, a mapaki. Ah, an andani ni ko no fewndo. Kono. 31 o. Ha novembre wonde. Hay si ko janvier wonde. Jaka. Sa tanjinaaki, mo alaa gonɗi ko law fuɗɗoto wullugol. Si wonde, Muttar alaa gollude. Hiɗa anndi le, min ko min Muttar wondi. Min kan mi alaa gollude. Ko beri ko tanti am addani mi o. Juste argent de poche. Ayi. Min kan. Ino le Muttar ma ɓorno veste. Min kadi ma mi soda ko mi watto. Ah. He, ɗum ɗo ma fini lan de ɓay na mi fini. A heɓi, s'il te plaît. He, andi mi a ñamtama ka. Min na de mi wallatema fof, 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 kono a fuɗɗoraka min no mi wallitotoma. Eyo. Hey, on n'est plus que des amis, on est maintenant des sœurs. Ah. Merci beaucoup. Imagine. A peña ɗum tun, a peña. Hey, moi je vais aller manger, nani, an maquillé. An sa layni maquillé gon ndenga ñaamay, sa tawi noon kadi lanne aray ko an andi. Non, mi haarino. Ah. Ɗum bimbi mi ñaamuma fata ewa. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I no see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on Ça va? Merci. Ah bon? Ouais, si. Mais toi aussi, tu es beau. Ah ouais? Ouais. C'est des fleurs que tu me jettes? Non, même pas. On se jette la fleur jusqu'au petit matin? Non. C'est que tu es mon amour. Ben, vrai. Attends, viens pas. Ici, c'est comme ça. Ça fait combien de temps depuis qu'on Ça fait combien de temps on est là, on attend le truc, ça vient pas. Je m'excuse. Ça va? Ça va, merci. Soyez les bienvenus. Merci. Oh, c'est pourquoi je t'ai pas dit. Non, mais tu le mérites. Tu es une reine, tu le mérites. Dis-moi, elle a été comment ta journée? Oh, très bien. Je n'ai pas arrêté de penser. Ah ouais? Ouais. Et moi, je passe toute la journée en ville. J'étais avec mes amis et tout. Et les Guézons, tu sais? Ouais, les Guézons, les Luxins, ces enfoirés, ils vont bien, c'est des bons potes, tu sais. Ah. Ouais, sérieux, on s'aime bien, tu vois. Et ils sont tout pour moi, je suis tout pour eux. On était ensemble, on vient à peine de se séparer parce que je leur ai dit que je voulais venir prendre un air avec toi au bord de la mer, tu vois. Quand l'amitié est sincère, là. Faut leur dire qu'ils m'ont boudé, hein. Ah, ils vont Alors là, ils m'ont pas, c'est pas. Ils vont jamais te bouder, bébé. Ils seront toujours avec nous. Ils sont loin de tes yeux, mais près du cœur. Allô? Allô, oui. Tu m'entends? Je suis pas à la maison, je reviens dans 1 heure. 1h30, ouais, maximum. Comment? Non, je suis quelque part avec les amis, on est en train de prendre un jus, quoi. J'arrive, bébé, je vais pas tarder, j'arrive tout à l'heure, ok? S'il te plaît, je te fais signe tout à l'heure. Oui, je te dis à tout à l'heure, à tout à l'heure, j'arrive là. Bye, au revoir. Chérie, j'étais en train de parler avec les gars, les potos, tu vois. Les gars, ils arrêtent pas de me saouler, quoi, tu vois. Ils veulent même pas me donner le temps d'être avec ma chérie. C'est compliqué. Je te dis, j'étais en train de parler avec les amis. Tu veux me dire Guézon? Ouais, si. Oui, mais pourquoi tu m'as pas passé Guézon? Mais attends, c'est pas qu'il m'appelle et puis que je te le passe et tu me l'as pas demandé, ben voilà. Sinon, c'est la moindre des choses. Si tu veux l'entendre, je vais le faire, je le rappelle. C'est pas grave. Pourquoi tu te fâches? Non, même pas, parce que tu sais que moi, si Laila m'appelle ou Marc m'appelle, chaque fois, je te passe le téléphone, non? Non, tu veux bien arrêter de douter de moi? Non, je doute pas, mais c'est ta manière de faire. Mais c'est vrai. Je parle avec les potes. Une femme n'a pas droit à savoir tout sur l'homme. Bébé, toi aussi. Il faut que j'ai des secrets. C'est ça un homme. Je te dis que je vais le faire. Non, non, même pas. Tu sais, moi, je suis pas dans les trucs comme ça. C'est Non, mais bon, attends, hey, attends, rentrons. D'accord. D'accord, attends, je l'appelle. Non, eh, c'est bon, je te dis allons, c'est bon, ok? Allons. Ne casse pas la tête. Eh, c'est bon, je te dis, allons, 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 c'est bon. Allons, je te dis. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on IDF, these are NGM, love, love too. Abarabu, mitofe, baby. Habarabu, ndakunyana kirara, baby. Ooh, my baby boy. Ooh, my baby boy. Boy, na soha nyamu ito, nyamu hima. Wonaa ɗum, hannde mi yaha nokku, hannde ko dimanche. Nango suudu ɗo. Non, sa hettotono ara tawa nan ɗo ara no moƴƴi. Kai munera woto ma, kai munera banri ma, kai na mara fanyi na ma. Bonye safi ma, mbore ya ma, iruna keli fi ma, jine ya ma. Mara fanyi de kutari ma ya ma. Sebirin sara mama kiti fo mara fanyi. Ah, baby boy, ah, fo mara fanyi. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Ok. A minute, minute. Minute, minute. S'il vous plaît. Eh, accu, accu. Ko an tigiri, accu, accu. Ha. Ça va? Ça va. Ça va bien? Oui. Lan hawji noon ko seeɗa, je suis avec ma copine. Non. Ah, o jo han feƴƴita kadi, an na o fennu noddirma ka. Ok. Eh? Acca mi apprécie o façon habillement ma ɗo. Y a pas de problème pour ça. Non, no foti. Merci. Non, anndi ko no waɗi. Mi waawata yiide ma ɗo feƴƴa, mi ronka ma haalande ko woni ɓernde am. Anndi giggol ko juuɗe Allah woni quoi. Goɗɗo forsata huunde yiɗugol goɗɗo. Oui. Donc ko on ɗiɗo jokkondiri, minata oɗo kadi welan, on fof ɗo welanan. Mais so tawi tun Allah waɗi giggol on tigi on ko ɓernde ma, feere alaa be yiɗa on tigi, sabu on waɗay quoi. Parce que ay mi yalti miɗo téléphone de, mais ko sabu on yalti, onon kadi on fot ɗo feƴƴiɗa ka. Mais monsieur, excusez-moi, a wata la yiide ɗo, den surtout ko inna haalna lan fingol giggol ɗo. Non, non, mi wawa mo haalande. Parce que mi wawata inde mi acca yaha few mi ronka ma haalande ko soit jaɓanana ma ronka jaɓande na, mais anda en tout cas, monsieur Diop jogono ɗo no yiɗuma. Hein? Ok. Vraiment, mi yima ɗo, fii ma welina moƴƴa. Merci beaucoup. En fait, on est un peu pressé, tu peux prendre mon contact, je vais aller. D'accord, oh, donne. Karim, hannde ko jenndu manuɗaa ɗo? Ah, geɗo 10. Non, non. Non, non, hannde. Non, faalaade na waawi waɗde 100. Non, non, no fanɗi. Parce que eɗa anndi, hannde ko samedi. Ha, client ara e buy. Allo? Na, ɗanni min yawreeji ma ɗin ɗuuɗi, billahi. Depuis combien de temps lan jooɗi lan abbi ma? Embouteillage on ɗum. Embouteillage ka police. I, ka police. Billahi, 5 minutes mo commence. Arali hakkunde Allah na ko sikkuɗa ko. Kono fa Allah la wadde. Awa lan adde ɗo joƴƴina lan kasi kuɗe comme statut. Ok. Miɗo fadi ma. Non, non, min miɗo fadi ma jooni. Ko anndi ni ko Bambeto wonɗa ka. Dans 5 minutes hewtugol ɗo min miɗo anndi. En jooni. Gérant, ɗum arta an kadi. Mami ñaaɗa. Mami ñaaɗa. Embouteillage. Min mi anndi ma na police. Ka naatino ɗum kadi. Non, na fii ɗum. Si embouteillage o waɗi, goɗɗo heɓata no feccira. Na fii affaire police yagal ngal. Goɗɗo haalay tigi na police. Eh? Non, iɗa metti fii, je te jure. Eh, gérante. Oui. S'il te plaît, addani oɗo Fanta. Iɗa ñaaɗi trop. Ah bon? Min kadi a nelayno law. Ah? Nane ngal ni mi lanndaki ma, et pourtant min miɗo anndi ko yarata kon. Jooni non an kadi a uttana e hoore ma, waylana hoore ma. Gasina. Eh, ay fuy. Nan yaaju ma hewtay ka. Min kadi haaju ma on hewtay. Ane, jooni naata e ɗum noon. Ane. Et puis ni jiw ngo no ari. Aw. Mi angi da suusi lan haalande ɗum. Ah, ok, min kadi a suusi lan yinde haaju am. Eh, kono ko bijou ni koy. Accu fiyalla. Yo ɓur ma annde. A waɗi fiyalla mi yecca ma ɗum. Awa, ya. Waɗi ɗo. Ɗum kala nder ɗo. Ko ɓuran ma hoji. Waɗa ma mélange. Ara sa yawti, a yetta, e ko ɗum. Ata santi, ata santi. Yo, voilà. Ok. Aren ka tigi tigi. Ɓe, kono a noddaali bala, aren nden a ari a jooɗike tuma a rendi d'abord. Kono. Min innuma min hattino. Ɓa ko ma mi nodda mo kadi. Noddu mo fiyalla. Eh, non. Je te jure, a ñiiɗa mari problème. Allô? Allô? Oui, bébé. Oui, c'est comment? Ça va? Fii programme men on goy mi noddirma. Ah, ouais, fii mbuɗɗi. Fii mbuɗɗi? Non, t'inquiète. T'inquiète, problème wala. Mi yettike ma he, ko an jeylan. Ko faalaɗa o, ko ɗum mi waɗata. Ko mi tigan ma keccoy no faalirɗa o duufirta. A faami ka? Jonnete. Y a pas de problème. Eh, kadi. Awa, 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 awa. Ah, ɗum no lan non taw. Ih. Bijou. Ok. Men mane walike ka. Walike mena 100% di. Walike 50, ko gonga on. So addiɗi janngo ha mi hendi kadi. Aray 100%, 50 on kadi wattike woni 100. Woni ko min mi jonnete. Na min mi jonnay lan. Ɗa andi ko ma waɗa. Kono awa iɗa andi noon mi waɗay ka. Ka. Parce que sina ɗum ɗo 31 on ayi ka. Ah. Tirɗa. Min gara moƴƴa, min si miɗo yaltida e gorko. Wattota ko ñande 31. 31 du tetto pied ko min ñennuma, mi finance ni. Ka. Awa si mi haali, hey, ɗo ɗo. Ko ɗum min ɗum rewɓe no ka rewɓe. Woɓɓe ka ka bingawal, woɓɓe ka ka jogi tagol. Hi? Ɗani kon faala. Ɗani kon faala. Non de ga. Ah, ka. Eh, ka. Ma ɗum, ma ɗum. Ma ɗum. Ko tan mi yoɓa oya. Ka faala de sokkoya. Ah. hoore ma tun anen na. Ɗa accitire lan ni. Kere mi waɗanta. Ɗa waɗde de, mais ko woni ñande sodanɗa hoore ma keso woni kadi. A faami ka? Y a pas de problème, je te promets, bébé. Kala fala ka yimɓe ɓen hiyala min kadi wala. Non, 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 non. On no waɗi. Ouais, ça va, ça va. Min hay filan ni. Min ma, no metti sifaade. Je te jure, fewndo, mi wawatama expliquande fof goy. Andi fewndo galère on no konki, hay o naati goy. An non, bébé, an ɗo wawi galère go ronka lan haalande. Hi? Hiɗa andi hay si mi ala, kono mi landoto jam. Hi? Ouais, ouais. An hiɗa wawi galère go sigani ronka lan haalande min. Ko duuɓi jeli wondude, on est ensemble. Est-ce que na 10 ans woni? Ko 10 ans woni? 10 ans et quelques, ouais. 10 ans et quelques. Mais ɗa andi problème on kadi, mi Non, bébé, non, ko waɗanta lan kon fof, mi yiɗa soñjugol ma kadi. À chaque fois, je t'appelle à cause de l'argent, tout ça. Mi yiɗa ɗum kadi. Ok, y a pas de problème pour ça. Fii yeeso, ɗum non. Andi tigi tigi ko min miɗon tema. Lan hoyɗuma. Abbi, a hoyɗa miɗo heɓi 1 million de dollars, ka miɗo yehi Amérique. Ka miɗo woni honɗum ma honɗum. Nan andi rêve ma on, ko yahgol États-Unis wona star. Ouais. Oui. Ma heɓugol 1 million de dollars. Oui. Mais ngol koyɗol ɗo, e konko wonɗa miijaade ɗon, hiida yaada na gootum. Ko mi hoyɗuma ɗo no hulɓini ɓuri ɗum ɗon. A wara a hoyɗum ɗum haali. Ko mi hoyɗuma ɗo no hulɓini ɓuri ɗum ɗon. Be hankin lan hoyɗi duma e goɗɗo, gorko janano. Hara na min. Eh, mon Dieu. Ko mi yiyaali haa hannde. Non, Muttar, accu fii Allah tawara jaleeɗe. Allah walli en ko enen tun woni ɗo. Ma wonno ɓen takkuno ɓe jalay min. S'il te plaît. Ko koyɗol non. Haray a miiji fii am. Haa ɗaaniɗaa hoyɗuɗaa lan. S'il te plaît, chérie. Ah, accu fii Allah tawara jaleeɗe. Laaɓanii lan pos, t'es jaloux. Be, ko mi hoyɗuma kon, mi wullu haa ɓay mi maƴi ka koyɗol ɗon, parce que ko gonɗi ɗin maƴini lan. Mi wulli gonɗi ɗin juuri ka nder koyɗol buy. Ko on tuma mi maƴi. Ɓay mi yeeso an ngol loppike. Bi mi maƴi. Mi ɗaanetaake haa weeti. Mi ɗaanaaki haa weeti. Be, sa hoyɗi non rêve, ça arrive. Ça veut pas dire que haray, sa hoyɗi lan haray ko ɗum ɗo woni e waɗde. No mi hoyɗirma non, no mi hoyɗiri an e on ɗon ɗo wondiri non. Haa hannde mi hoyɗaali suka ɗum. Ɗum ɗon no hulɓini lan. Mi faalu ndaarde jooni ko honno woni sadaka ɗum ɗon on, mi itta o moƴƴi. Sadaka fof sa alaa e ɗum ɗon bébé. He, aw. Goɗɗo si waalike, goɗɗo si miijike fii goɗɗo o hoyɗay mo. Ɓayde kala ko C'est que tu dis de n'importe quoi. Kala ko hoyɗa. Anndi min a hulɓini lan taw, parce que toi, tu es là à me dire de n'importe quoi. C'est drôle ce que tu dis, bébé. Ça, c'est pas de n'importe quoi, ça, bébé. Billahi, c'est de n'importe quoi. Je comprends pas lan hoyɗi des trucs comme ça. C'est parce que t'as pensé à moi. Ko wowa woɗa, ko mi hoyɗaali ma haa hannde mi hoyɗi. Ouais, bébé. Ça va? Ah, non, non, mais ça va. Ah, ça va, ça va. Kono na mi jaane. Sike mi weltaaki toon. Min nan takko ma nga weltaaki. Ah, mi anndaa yiɗaa. Wala fii ɗum. A yiɗaa la few. Ah. Sa mi jaane takko ma mi ma ko ɗo la la explique ko ka. Ko problème on ɗum marɗa bébé haalnam. Ndi be tampere moƴƴana ɓiɗɗo gorko quoi. Tampere kam moƴƴa. Andi on nder mo non ɗo ni. Ça va pas à l'université. Donc, business jan ɗin fof no bloqué. Ɗum ɗo no juuti an. Mi anndaa ko no mi ƴergete quoi. Juuti an. Vrai, vrai. Ene chéri. Ko ɗum metti ma ɓernde. Eh? Min mi haalaniima, kala ko mi jogii, si a faamii lan, ko an jeyi. Kala ko yiɗɗaa lan ko, si a faamii lan, a waɗanii lan ko mi faalaa, ɓuttini ɓernde am nden, ko an jeyi. Kono mi waɗantama hannde kadi. Mi faamii, mais na toon kadi woni. Dis-moi, qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Dis-moi. Ok, jooni ko projet mi monti ɗo. Ko on projet noon, vraiment lan faalaa goɗɗo ko accompagne lan e mum. Goɗɗo ko financana lan. Bébé, je comprends ce que tu veux dire, j'ai tout compris. Ne t'inquiète pas. Ah bon? Non. Je te donne l'argent. Quoi? Je te donne l'argent, c'est moi qui te dis. Oh mon Dieu. Je te dis que tout ce qui m'appartient, ça t'appartient aussi. Mon Dieu. Il te faut combien? Mon Dieu. Ça dépend, hein. Ça dépend. Et si je te donne 10 millions, c'est bon? Ɓeydu seeɗa de. Faut pas que projet o Min ko an jeyi lan, ko an jeyi ko mi jeyi kon. Ah, bébé. C'est ok. Franchement. Ah, toi aussi. Ndaɗo fendu ma bantoɗa. Non. Eyi kam, bébé. Oh, je suis heureux. Mi haalaniima waɗande kala ko faala, parce que lan anndi. Ngale won ɗon université. Hay ɓiɗɗo an ko toon woni janngude. Ɗan mari ɓiɗɗo jiwo. Ah bon? Ka université toon o woni. Ah voilà. Ah oui, mais c'est la même chose, quoi. Mais ñande goo si Allah addi occasion no yiɗi ɗon mi hollindira e on. Mais kam bébé, ñande 31 hewti. E ngal ɗo sa miijiti. Sa miiji kan san innugol hakkite lan o 31 ɗo. Je bloque tout, je garde tout. 31, 32, 33. Hay 36 en aɓay. Est-ce que tu as bien compris? Si a yaɓi le 31 ɗo, je bloque tout. Non. Awa seeɗa yalta e 31, ɓen ɗo bisi gooto. No yiɗi goɗɗum. No waɗɗa. DJ Cisco. Estenkile. Papi on the mix. Dende mulaga borera. Dine nungame dende mulaga borera. Ewa ma mi sema senfe. Mi sema senfe. Ene bore ya na na bife. Ene bore ya na na bife. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Pe ota nde fa sérieux. Sema. Nde na sérieux. Sema. Nde mu sérieux. Sema, ça va? Welde? Hannde waraani. Et puis, ça tombe bien, mi miijo, mi miiji fii ma. Hannde ko vendredi hannde. Ça va? Ça va. Eh, non. Ko jiwgal no foti. Kono way toon? Ça va. Tu m'as beaucoup manqué. Moi aussi, tu m'as énormément manqué. Au fait, bébé, kono o bruit ɗo, kono woni e tappude dow ga? Non, ɓe répare ɗon quoi, anndi mi faala waɗde bureau ko tellen ɗo ɗon kadi. Monsieur Diop. Ouais. Eh, ok. Jela, mon amour. Ko honɗum faalaɗaa haalana? C'est ko fii ma tun wonani ɗo. Ah, actuellement, ça marche pas beaucoup, hein. Surtout, menen ɓe alaa gollugol, nous, les étudiantes, ça marche pas beaucoup. Ça galère tellement, je veux dire. T'as pas de problème, hein. Je suis là pour toi, hein. Kala ko faalaɗaa, ta hésite fus. Ok. Hein? Ok. Ko ɗum faalaɗaa? Si tawi sonjataama de, bébé, j'ai besoin de 5 millions. 5 millions? Oui. C'est ok? Oui, non, y a pas de problème. Merci beaucoup, mon amour. Merci beaucoup, mon amour. Merci beaucoup. Viens t'asseoir ici. Merci beaucoup. Merci. Nodda. Mi déguisement ɗo. Ndara. Allô? Oui. Kana Moustapha. Voilà, ko min tigi. No way toon, ça va? Donc, na mapori ɗo mbuuɗi seeɗa ko wallata mi fii mun. Parce que hannde mi jogaaki ɗo mbuuɗi banque no ɗumani, donc walla mi ɗo mi on mbuuɗi han e lundi on juste quoi. Ko 5 millions, 5 millions. Ah. Hannde ara mo, han tan hombo, han o, ne tan hombo wata fara gon. Non, no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, no ɗuuɗi. 10 minutes, jooni a fani ma 10 minutes, han? Ok, a tawana ko bureau nan ɗo ga. Merci beaucoup, mon. Si mi haali ma goɗɗo a wolta. Dès que ko wonɗa ko wolde au téléphone e yewtaade, tu m'as manqué déjà. Ah bon? Je te jure. T'aime trop. Moi aussi. Kono mo marde. Marde, marde. Ɗa ɗo ko juste ɓaawo ɗo quoi. Ko waddoray ka ko. Waddoray ɗi kam. Kala ko mi lanndi mo ɗo adda ko déguisement jooni, mais weldi moƴƴa noon. Kala somme mo mi lanndi mo ɗo adda, han mi yaltina ɗo banque kadi quoi. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. Jooni a inni sina goreeɓe pati ma ɓen a jokkata. Non, mais non, arrête. A ronku mo jokka sina yimmiraawo. Non, mais arrête. Tu parles de quoi, là? Mi wolay tun faaminkinoɗaa lan a annda. Tu sais de ce que je parle. A anndi haa anndi. Toi aussi. A anndi haa anndi ñanden ko to mi yiidi on. Tu me déçois. Après tout ce que je fais pour toi, j'assure tout pour toi. Mais oublie ça. Woni an, woni goɗɗo goo, la personne va faire. Écoute, a faami? Écoute, je fais le maximum pour te montrer que je t'aime. C'est ce que tu me dis. Tu m'as vu avec qui? Tu m'as vu avec qui? Ce que j'ai vu, c'est ce que je t'ai dit. Je t'ai vu avec une vieille dame, parce que c'est une vieille dame. Où ça? Arrête de me demander, Aliou, parce que ɗa anndi, ɗa anndi où je t'ai vu. Mais celle-là, c'est une tante. Tu connais, donc arrête de me demander ça. Mais celle-là, c'est une tante, bébé. C'est une tante. Tu sais que je me sacrifie pour toi. Je vais aller suivre une belle femme comme toi. Qu'est-ce que j'allais faire avec une vieille? Ah, Aliou. A suuɗude la, mais laaɓay. Min mi hawja, on debbo ko min fotti, woni haalanay mo ko mi faala. Écoute, je vais te dire, c'est ma tante. Si tu veux, je te prends, je t'amène chez elle. Ok? Arrête de faire des problèmes pour ça, toi aussi. Pas de souci. Je t'aime. Je veux pas te faire mal, toi aussi. Eh, awa. Regarde comment tu es mignonne. Y a pas de souci, si tu le dis, awa. Mais moi, je sais quand même que c'est pas ta tante. Mais si tu me dis que c'est ta tante, je vais pas insister. Ah, chérie, comment tu vas? Oui, ça va, ça va. Au fait, chérie, mi faala ya walla mi heɓa paasi, mi yaha mi darto e paykun kun e an dépense makko on kadi lanni fii o semaine aroowo ɗo. Fadi, Fadi. Ittu junngo ma hooren tan. An, à chaque fois, si weeti bimbi, ko dérangement ma, ko l'argent, l'argent, l'argent. An a sikkude min ko min tottude ɗi mbuuɗi. Ka sikkude mi tettay ɗum woni mi ɗumanno. An immagol ɗo, juste yawgo daare paykun makun transport. Ko ɗum no arata kadi, landoɗaa nan fii transport. Ko honto mi woni gollude? Mi alaa wifude, mi alaa tafude. Ko ka nder suudu ɗo joɗɗinɗaa lan ka? Awa, mara nani. Mi mara mbuuɗi, fewndo ɗo ko mi jonna ma, ma goɗɗum ngo. Immo yaha daroya paykun kun. Il faut que mi jonna ma ɗum non kadi. Mi mara mbuuɗi, regarde-moi. Weeti bimbi ɗo kadi, fus mi ɗumannaaki. Fii paasi tun. Fii paasi tun. Ko ɓiɗɗo ma kadi mi woni ndaaroyde. Tu sais, Ami, anndi ko no mi faala. Mi yiɗaa ya dérange am ɗum. Dari ay café ɗe waɗɗa ɗe ɓuttino ɗo. Min ɗo, min ɗo fiiɗi ɗum ɗo. Ɗa arta kadi dérange gol nan fii mbuuɗi kadi. S'il te plaît, accu mi heɓa no mi yaara golle nani. Hein? Awa dépense o yo on bete. Mi ɗuma, mi mara. Mi mara. Attends, attends. Mi fini na. Tabin faja, sapo nan faja, fiyal. Honɗum waɗi saabe to? Va bien. Que devi papa? Ah, seeɗa tun nani. Ɗo, ɗo, ɗo. Non, là-bas. C'est très joli, ça. Ouais, ouais. Ah ouais. Ça va, nani? Ça va. Mi a neeɓi seeɗa. Bébé, c'est pas de ma faute. Il y a tellement d'embouteillages. Andi kadi, je suis pas n'importe qui. Je sors à la télé, donc si mi ara e nokku goo, ma mi ƴetta déplacement. Tu vois? Non, min ça va, sen haldi. Naya neeɓu quoi. Tellement, ko fadde ma wiide ko mi annda e timo. Ko welata lan ko fewndo. Mi ɗon ko anndude ko honno mo way quoi. Bébé, si mi yiɗi ma ɓuri ni, ɓe haɓɓay lan. Je te jure. Jami ko ɗum innata lan ka suudu. Ko yarda wo, Monsieur Diop. Monsieur Diop, ko yarda wo suudu e yaasi. Min he, mi heɓi Monsieur Diop comme ɗuma, ama. Kono mi ɗaɓɓata ka yaasi. Je n'ai rien à faire. Ko welata lan ko mi annda e timo. Sabu an, e yimo ɗo yaha e Amérique ma Europe waɗen 2 mois ensemble. Tu me fais rêver ou quoi? Vraiment. C'est que, an ma waɗa mi yana ɗo crise. Tu me fais rêver comme ça, bébé. Ko ɗum tun mi faala. Vraiment. Ah non, ka. Je te promets de t'aimer, de te donner mon cœur, de te donner tout. A faami. Voilà. Je te promets ça. Non. Mais, hannde ko ɗum jooni, ɓay ɗo jooni, comment dirais-je, a yine fi embouteillage, c'est la loi ni. Mi fodima, mi ɗaɓɓanate oto de ɗo balɗe. Mi yaha e daare moto, e ɗo balɗe mi ɗaɓɓanama moto. Yatti salaka. E yaade ko parc choisana hoore ma oto façon mo faala kon. Bébé, c'est vrai ça? Ah, dis donc. Oh mon Dieu. Merci mon bébé. Ko piyo fandugo no mi yaara. Wow. Kono min ma yiɗan tun. Wuttu ko hakkidana min. Si mi yiɗi ma ɓuri ni ko avion sodanta. Est-ce que tu me crois? Yiɗan tun. Min sa yiɗina hakkidana ko heddi kon. Daniel. Hande noon min mi yarata ko kaka. Ah, d'accord. Joni udditana en même temps. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, Diop woyoɗa ɗum. Diop ka suudu, Diop ka yaasi. Voilà, Diop woyoɗa ɗum. Eh, hakkila ko heddi ko. Eh, alani. C'est que je me demande ko haɗi mi yama depuis autant. Awa si min mi joni jami a sodani ɓe moto. Wawi yande crise. Ah, c'est long. Anne o, hari mo wudditi nan quoi. Bébé, est-ce que décembre o yata Maroc waɗe? Kono mi haalan ma, Bella. Kala ko faalaɗa haalana min ma, min a waɗi prêt. Je t'adore. Ko fii ma mi moƴƴinira. Kala ko haalanɗama, problème wala, o wawa si waɗi. Mon Dieu. Non. Way Jami, ay ɗaɗa, ay non, toy ɗaɗa. Jami, je t'ai même pas dit. Monsieur Diop, il m'a promis une voiture. Quoi? Je te jure, une voiture. Hikka, en cartonné Conakry. Awa andi o ko sérieux woni? He Allah, c'est que mo yiɗira ne, anna yo ñaama. Andi ka debi yaɓi ɗo hay fini fi makko ɓe innani ni no naati royalty so. O yii lan. Andi ko ɓe innata ko l'apparence trompe. Ko goonga. Min numa so yii lan, sa façon de regarder, sa façon de parler, sa façon de penser, c'est que il m'a poussé même de tomber amoureuse de lui, malgré que j'aime Moutar. Awa ɗum ɗo non naya e ɗum. Ɓe inne l'argent fait, hey, l'argent fait le bonheur, ko goonga. Monsieur Diop, andi mi haalanno ma. Min numa c'est quelqu'un de bien. Inɗa lan, ne donne pas ton numéro de, andi o maalitike ma? Andi l'apparence. Billahi o maalitike ma. On na oya gorejo mago e min ni e mi kala tusta ɗo min ni e on no yiɗuma ha. Min numa c'est quelqu'un de bien. Andi woɓɓe a famata parce que, c'est qu'une m'adore, mi wata ma expliquer. Kono j'ai peur. Moutar. Ɗum ɗum. Ka. Fof no andi Moutar. Parce que o boss ɓe ɓe andi ɓe ngala temps chaque fois. Vraiment. Ko an inni ɓe ala temps chaque fois. Monsieur Diop, moi, il a de plus de 50 appels. Ah, my. Active, mon bébé, mon cœur, mon amour. Il est plus que les jeunes, hein? Yeah. O wawi golle kono noon hay kaka nafa ka woni o ko ɗon koy anndi noon enen problème men on kon en wowti e c'est que en wowtini worɓe ɓen wono ɓe jokkuɗen ɓe en wowtini ɓe ko woni wo ko an ƴettata jonna ƴettata. C'est l'amour. Ayi, jooni noon so a heɓii no waɗanoowo ma, anndi neeɓataa aɗa yeggitii mo, neeɓataa an e a mutta rewte ka bon. A wowtii mo jonnude tawa noon jooni a heɓii ko jonnama. Anndi ɗum c'est pas facile. Monsieur Diop ko jonni lan woni jonna e ma. Parce que je l'aime. L'amour est aveugle. Na yiɗi mo. Kono min mi hulu tun, woto o faamu. Anndi so o faami kanko o miijotaako ko fii no vie men on no changer. Min faamata. Fenay no woodi penaale ɗo e ɗum. Min namo ka hokkila mo. Nani wettidira en. Wettida e on de. Kono ka ko tigo en ko honno min mi waawata ma okkide gorko. Min mi ɗo. C'est bon, c'est bon. Ko fii oto Allah. En yahay, ko en ɗo yaadata ka parc subo ɗen. Jooni noon so sibi ka o yiriima ngal otowal. Ko ɗum ɗon ɗum min ko fenaande honɗum placata. Ka inay tanti debbo no mari solution ka. Ɓen nay ko wudere joji o ko tuuba ɓuri. Kono debbo no joji ɓuri gorko. Ka. Hello, baby. Hi, honey. So long, long time I don't see you, baby. I miss you, baby. I miss you too. Girls on IDF, these are NGM, love, love too. Abarabu, mi tofe, baby. Habarabu, ndakunyana kirara, baby. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na soha nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na darika nyamu ito muhima. Love tan love nara, nu sese kere mara. Kai munera lasima, kai munera wotoma, kai munera banri ma, kai na mara fanyi na ma. Bonye safima, mbore yama, iruna keli fima, jine yama. Mara fanyi deku dari ma yama. Sebirin sara mama kiti fo mara fanyi. Ah, baby boy, ah, fo mara fanyi. Ooh, my baby boy, ooh, my baby boy. Boy na soha nyamu ito nyamu hima. Ooh, my baby girl, ooh, my baby girl. Ibara na. Hay ko yo jijirama, ɗan mi sabbino. Ko goɗɗo yi on wo hiɗon jokka pay koy heɓoton miɗɗo. Na ɗum wanga wawata jokkude amen. Kono waɗi? Kono waɗi anda? Ka hombo? Anda, ko mi copine Aliou. Ko yennugol lawan falɗa ka? Mi yennete ka. Hatta mi yennama. Ah? Mi yennete. Mi ronkete yennugol. Non, mais an jaabota ko ɗo. A wawata alan ko jaabaɗe, parce que ko gonga mi on mana. Ala no jaaboroɗa. Min ko wawata alan jaaba. Aliou ko min ko grâce à moi. Ɗum ko haaju ma. Min mi kan waɗi Aliou neɗɗo. Aɗa wawi lan haalande ɗum. Min change Aliou. Eh, ɗum ko haalano min si min ni Aliou. Hay si mardi ɓe, si min ni Aliou anda ko mardi, mercredi hay si hewti o anda ko ñaalanade. Mi yewtoma. Min ala no jaaboroɗa. Ha? Ko ɓe ɓe jilla ɗo ɓe jokka ko hon, pay ko. Ɓe jokka ɓe ɓe bonna fi ma. Hi? Hi? Awa ɗum ko muy. Amin min heɓi mo. Ni an ka bari ko haalanala. Jiidiɗaare jokkayne ɓiɗɗo mum. Mo heɓata ɓiɗɗo. Ni génération nene. Ko ɓen woni jokkuɗum ko ɓe. Hande kona ko ɗum hakkunde e am. E awa min non won ɗon. Min won ɗon. Aliou ko fiyam. Min ala ittowo Aliou ko ɗum ko. Aha. Ndaari yimɓe fi Yalla. E jiidiɗaaje bandiije. Laisse tomber, baby. Tu sais que je t'aime plus que tout au monde. N'écoute pas les raconteurs, s'il te plaît. Na se moyen nga téléphone sona may. Kono joni mi faami, y a pas de problème. Yo wara mi jonnamo. Fii kala mi ala fendo hay fuy me, o wata la ngala ngo problème makko non kamo wallu. Yo war vers 16 heures nani, mi jonnemo. Merci beaucoup. E joni. Mi sukka nani jali. Nani mama. Jami hande si jo wattali hila e hoore mum. O wona e sabu worɓe ɓen. A wona e sago maɓɓe. Worɓe ɓen hande e ala jikke. Sa yi a inni ka ye gorojo ma ko parce que wona bobo hande kadi tu es majeur maintenant. Mi watama serugol ha ton. Kono an kadi ko a wattu hila e hoore ma. Ɓa sa heɓi jo o jangi ha o naati université. A duwa ka gaɗɗinangol ɗon hay fus. Kono mi wata wonde mi wajaki ma. Ah mama, awo à chaque fois si mi ari ko ɗum. Mi nani. A yinan ɗo min. Gila ɓen ma ƴettinmi. Ha no ɓe wali ni ɓe maayi. Ɓen han haaja ngala e gorko. Ɗa andi tigi. Ko wonnan ko juurugol joɗo ndara télé. Ko ɗum golle am. Rene worɓe ɓen de. Mama, mi nani. Hanki noon arɗa e yewtade ko ɗum adduma kadi. Fi agent prochain o lanni. Ene, si. Ayda sikkude ko leddal mi mari ngam tetata ñande o ñande mi jonde. Ey mama, an tigi ɗa andi mi ñamata ñamete won ɗo. An tigi ɗa andi ɗum ɗo. Hey ka, wattu hila e ma moƴƴa. Anndi lan ɗo yago kadi Maroc, ɗe ban ɗo figgite hannde. An ñande o ñande si mois o maya, aɗa kadi, mama, dépense o lanni, mama, dépense o lanni. Mi alaa ɗo e mbuuɗi. Mi yeeto ma ɗum. Addo seke on jonnama 3 millions. On 3 millions ɗon noon, ɗum ɗon ko lebbi jeli waɗata? Mi annda. On ɗo mi jonna ma. Mi annda. Na ɗum arta wona ka suudu ga. Regarde-moi ça. Himo jooɗo toon, tous les travaux de maison ici, c'est toi qui fais. Tu ne fais rien du tout. Ko golle ɗen doguɗa ɗo. Tu as fui d'ici parce que je viens de te dire de travailler, de faire des trucs comme ça. Woni jola ko takko. Ɗanndi wonde mi suusta. Ɓay ñande o ko 1 heure goo mi yiiray ma. A suusta, moodi ma? Accu. Ka wallini gere no ɓuri kam e min. O heɓi Monsieur Diop ɗo e nange wulde. Ɗee ɗoo balɗe fof nenno noddude lan. Wo dépense maɓɓe o lannino y a un mois de cela. Kono à chaque fois mi falte ma wo lande mi tawa tigi tigi. Ayne ɓernde ma nde wela. Hannde noon mi tawi mi armi wolna ma ɓay ɓe sonji lan, ha haɗi lan ha mi e wolangol ma. Kono ɓay alaa ka mi itta sina am mi landi. Haray ko ya wallan jooni mi heɓa mbuuɗi fii dépense maɓɓe on. Yaaka gare routière Bambeto ɗa. Mi jonnana ɓe mbuuɗi fii dépense maɓɓe on. Ami, mi annda, Ami, Aminata ko honɗum nanata? Mi yewtima, mi yewtike ma, min ma mi jogaaki mo. E Diop. Feno ɗo service amen on alaa fonctionde normal. Mi mara mbuuɗi fewndo ɗo. Et puis, accu lanndagol na mbuuɗi. À chaque fois, an ko lanndagol na mbuuɗi. Ko hombo mi lanndoto? Ko hombo mi jooɗani ka suudu ɗo? Ko hombo mi lanndoto goɗɗum? Hi? Ko hombo mi lanndoto? Awa holla mo mi lanndoto, mi yaha mi lanndo non, ɓay mi accata ɓe yama ya heege ka ɓe woni. Ko jooɗanaɗa ko suudu ɗo, ko lanndagol na mbuuɗi? Wonaa lanndagol ma mbuuɗi, kono ɗaani ko sabu ma yaltini mi école. Hiɗa anndi ɗum? Ɗaani ko an a sali mi yeeya goɗɗum. Awa ko an mi daroto mi lanndoyo Diop, walla mi henndo mbuuɗi mi naɓana neene. Subhanallah. No waawi wonde mi ɓornaaki, kono mi waata, ɓen no waata wonde ñaamaare. Ami, mi jogaaki mo. An ko woni, wo ko woni ko a lanndonan? Hi? Ko hombo mi lanndoto Diop? Ko honto mi woni gollude? La yeeyude? Na sabu ma yaltini mi école? Ko an mi lanndoto, ko an mi mari mo mi fewta mi lanndo. Ko sabu ma yaltini mi l'école, awa a jonnay lan faale an o. A jonnay lan de. Ah, mi jogaaki ko mi jonnama. Mi jogaaki ko mi jonnama. Diop a wolan. Mi jogaaki. Ɓay ma ɓe ñaama. Anndi ko wata? Ƴetto saku ma e moɗa, e sa heɓa no mi gollira, fi Allah. Mi immotaako. Mi immotaako, a jonna lan. A jonna lan. Mi immotaako. A immotaako? Mi immotaako. O jo. Diop, addu mbuuɗi. Accitan, fi Allah, jooni, jooni. Mi annda mbuuɗi on, a jonna mbuuɗi ko mi jonnama. A jonna mbuuɗi ko mi jonnama. Chérie baby, when are you coming? Chérie baby, when are you coming? I wanna know now. When are you coming? Chérie baby, I wanna know. When are you coming? Ah, Rafiu. Oh, Mokhtar. J'ai vraiment faim, moi, je jure. Ɗan wona defugol mi woni. O woncete woni ɗi ɗumaaji ɗo ko. Kono wayi. Iwe nande ñallal ngal. Kono des fois mi wawa traitement. Min mi gaynino ɗum neeɓi. Accu luɓal mi ƴetta heɗa idée seeɗa mum quoi. Je suis tellement paresseux là où je suis. A mara tan jooni hay traitugol devoir ji maɗi. Oh, dis ça. Eti, ko jokkuɗa ko. Ko jokkuɗa ko yonete. Ah, mais, hey. Kori si nange ngen yalti. Ko ngen noon lilante. Mais. Ah, c'est ça. Et ta copine? Elle va bien, elle va bien, elle va bien, elle va bien. Elle va bien. Ko parce que mi ari mo yiide ga. Ande mimi. Moi, je voulais te voir. À propos? Bi hanki jamma mi falno yewtu, mais j'ai décidé de laisser le matin, quoi, parce que j'avais trop sommeil, quoi. Voilà. Kele jama galle ne ngari ga? Non, pas ça. Rien à voir avec ça. Meren ko Bella. Toujours. Je te jure. Mais la femme de Bella ni ni fiu fiu fiu. Bella joni. Ko leer nde o faala men yiidata. Ko leer nde o faala men yewtata téléphone. Si mi noddimo wonde hara téléphone makko no ɗaani ko wowa quoi. Je comprends rien maintenant. Mi annda ko honɗum Bella jokki, mais ko jokki kon no tiiɗi. Bella naati Micmac mbari. Rafiu, Bella naati e Polto Palta. Naani wowiri hakkunde amen. Je te jure, mi fenantama, mi toñatama. Siki a fuɗɗima duttude quoi. C'est-à-dire, piiji ɗin fuɗɗike laaɓande fe makko quoi. Bella naati e Micmac. O naati e Bolon Palan. Mi alaa mo faamude jooni few, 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 few. Ala non an tigi ɗa nde Bella yewata o. Ko kanko tun mi heɓi jiwo jogiiɗo saabi secours am min. Bella rek. Tout récemment ɗo, mi alaa mo, je voudrais même te demander cela. C'est ça, ko ɗum ɗon noon mi inni mi expliquante. O sanji, Bella sanji, mi annda ko ndu waɗi, mais o sanji. O naati e Micmac. Ce que je veux dire encore, gorko, donc essaie de gérer la situation. Ndaaru, nodi tant de pièges. A montande mo piège, ndaara kono récupérer mo. Parce que giɗo ma o so changeanima tun a anday. Change anday. A anday. C'est clair et net. Hey. Giɗo ma o changeante tun anda. Donc il y a des pièges. Yitere gito, yitere giɗo. Faynaaki. Faynaaki. Voilà, et pour cela. Donc je vais te montrer un piège, ɗum honno, comment dirais-je, piège mo an andama. Andi problème on kadi, gite giggol, ɗe yiyata goy. Si goɗɗo no welama, a wata hiide piiji ɗi. Noppi giggol kadi nanata. Nanata few. Kala ko wolanaɗa famata. Combien de fois tu tiens à la fin, je connais. Andi, je comprends. Bella, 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 Bella commence à me décevoir, je te jure. Non, ça va aller quand même. Te décourage pas, ça va aller. Ok. Ça va aller. C'est pas de problème. Moi, je me repose là. Ah bon, on est samedi soir, oh, hey, hey, hey. Hein? Ok. Ladies, ladies girl. On to wonɗa? Hey, hey, abbi, na frère Mamadou Onguy. Min ni on to wonɗa? Ɗanni ko waɗi? Ko fii conci 31 ni. Na, abbolan. Na ɗum goy. Ko honno mi heɓirta conci an 31 ni, ko ɗum mi landima. Abbolan, awa mi annama pingo tum. Min sa addali conci an 31 ni, en yaltata. Ko billahi. Min on ɗo. Min, si tawi ko min woni copainjo ma on, ko min yaltidata ñande 31 on, conci an 31 ɗin ɗi aray. Si ɗi arali, anda enen ɗiɗo, en ala yaltude, sakko feere nane, an e min ko en kele. Ah, min mi wolali fusde, min ko mi wima ko conci ɗin, sa addi ɗi, en yalti. Sa addali, haray mo ɓeyo wakko ki ɓuri. Kala yaade e barki meter mum. On non. 16h30. Awa, na problème. Ok. Awa, je t'aime min kadi. Non, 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 awa, min na, awa. Ma min na ma je t'aime. Ok, je t'aime, non. Addude tun, ɗandi, sa addi ɗi, faamu. Ok. Awa, nara ɗon seeɗa kadi, ɗum ɗa on. Halisji ɗin, adda ŋaña on, faamu tun. Ok. Ok. Walo, walo. Alaa ko mi jaraade a transfert an, so tawi ɗa transfert an woni. Ɗi ɗo, na min ƴettidi ka paare an. Jooni noon si. Laisse tomber, ça c'est pour moi. Tan ɓe neɓitire de ko ɗum ngaalon. Ka photoji goɗɗo wala. Billahi wallahi, heccanki mi nodduno ma ne. An mi yiɗa so tawi piiji heccanki, je t'avais appelé. Soni haa ronki a décrochaali. 30 minutes après, noddutuɗa, tu faisais quoi? Fus am mi alaa ma haalande, billahi wallahi. Ay, no tano la, non, tu faisais rien. An mi men ko jami woni men defande, ɓay mo yekkanen ma. Ɗon defa ɗo. Jami de defande. Ina mi tawa ɗa oɗon defi ɗon. Ɓe hari tout à l'heure. Ok, ok. Ko mo kadi on tappude ɗon? Bébé, carabinieri, hey. Mi yehi mi ɗen kadi ko ɗum waɗɗa? Ko ɗum waɗɗa? Ko ɗum waɗi? Allah, ko toilette. Kono jam? Ko ɗum waɗi? Mais toi, tu es bizarre, Moukhtar, je jure. Billahi, wallahi, tallahi. Ɓen ko mi yehi ko ka toilette, ko ɗum ɗo wonɗa siisugol. Ndaari, ndaara, de gite ɗo. Non. Ko woni Monsieur Diop? Monsieur woni? Monsieur Diop. Mi anndaa. Monsieur Diop. Sa wowlaali mi warete. Ah, ok, bébé. Mi yejjitiino. Hey, ko goreɓe ton to ngamɓe, ko ɓen no wallana mun hôtesse ka aéroport. Min e oya on no jami. Anndi ɓa en tun, mi yejjitiino, anndi innde maɓɓe nde, c'est tellement bizarre. Eh, bébé. Monsieur Diop ko bébé natama, chérie, comment vas-tu, bébé? Ko hombo woni Monsieur Diop? Bébé, ko ɓeya honno? Ko Tonton ma noddanoma message d'amour. A ƴettiran, c'est-à-dire, a ƴettiran wo si tawi mi anndaa e fuy ko mi paykun ka ko mi on ɗum. Ah, de, bébé. Sa fillitita mi si mi warata Allah sunna, immo. Mi on, a fala yawaade. A fala yawaade. Mi warata hannde, a wona. Sa wala si mi warata ma nani. Mi, a fala yawaade mi. Ko woni Monsieur Diop? Qui est Monsieur Diop? Nana, nana, ye travaux ɓe ñina o, ko ɓe waɗa ko suuɗi. Mi warata hannde. A wona. Ko woni Monsieur Diop? Ko woni Monsieur Diop? Ko woni Monsieur Diop? Hannde ma. Je jure, je t'aime. C'est toi que j'aime. Mi warata. Jokko Monsieur Diop mo ma. Bébé, s'il te plaît. Bébé. Somebody love you, bye. Bye, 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 bye. My baby, you love. Nene ini wami na tu walo. Walo. Ni lodi wo watami walo. Walo. Ando ko mene di lo. Walo. Somebody love you, bye. Bye, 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 bye. Somebody. to love you back.